weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoyi worgo maayola gambi ba fata dinguirayi falle makko on waktu yoni ñoro masina hato jumbuko kame sokkoto ene tawi nder leydi nigéria e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal kalana jowka kene tolno e balɗe tati toon to zuwala oɗo saaha hewɓe kay koko paayi gam ɓesguji mumen ɗum ko caggal nde yiita capanɗe tati ko fawi neɗɗo yimɓe sappo e ɗiɗo ɓalli mumen jiita hen ko heddi ko kala koko majji ha hande jiilawne jokki ɓen cuwatawo yiitede to leydi mauritanie hooreji leydi hanki darni wonande tufere central mahde wonande beeɗi nangue ko wiyete panneau solaire aji taw kadi ko ɓamtude kuɓɓama leydi ndi kala ko préje kewɗe mbaɗama hen ha to leydi mali ɓeydude nden ka e kisal ɗi ñalɗi julleɗi hakkude 24 ha fanma 31 décembre jeeyi sababu toon to gawo hakkude armée leydi ndi police gendarmerie woni junggo woto gam umminde wonande opération ngaji kewɗi haɓade gueɗe ɗe ndewani lawola to leydi Guinée Conakry yaadiɓe wonande Aliou Ba mo landa modèle e rimande accitte ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kolliti o nanguira tan ko ŋañalde Nigéria heeɓi fiyande iwde laamu leydi Amérique fodore nde Donald Trump fonno toon to état de sokkotoɓe kollitiɓe liɓi ɗum koye l'organisation état islamique laamu leydi Nigéria holliti ko ballodiral hakkude leydi Amérique kabruji men manaw men ha to Niger Centrafrique Côte d'Ivoire jolam jaberi jaadeten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorel te noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorel te ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorel te ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah gorel te hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga urjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga urjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase jeegom bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ne tintina dendagal Mauritanie kala tenti noon finaɓe to Nouakchott Nouadhibou Zouayrata kono ne kadi ha to Guiɗimaka kay haydi ɓogge babaɓe hewɓe kay ene nodda ga hen jamma e ñalawma ene namdo programme conférence mo ala case ponnoɗo wadde ɗum musidɗo mon guiɗo mon Sar Abdoullahi Sarr hakkude muɗum wonande e tabital jeunesse tabital pulagu sengo Mauritanie ɗum noon jogonno latade ko tati lewru janvier 2026 so haaji jomiraɗo oɗo saaha noon nden yewtere walla on conférence o hayti ha diwa oɗo saaha kala hen ko wawi wonde ma on keɓoy e nder communiqué moon hewɓe noon ene namdo ne nodda ɓene mbaɗa messuji ne namdo ko hol nden latoto beele hunde ma watta eɗen ñaago hen yaafuye dendagal Mauritanie kala so tawi noon date goɗɗo ƴettama ma on tintinire ɗum so haaji jomiraɗo so tawi noon ko date tati janvier paɗuɗo henno hayti ha diwa oɗo hen saaha so haaji jomiraɗo o kumpital men e ɗemgal pulaar to leydi ndi Sénégal laanan juunoka ke ene tolno e balɗe tati toon to Joal Fadiouth taw kadi koye département mo Mbour ha ganduɗa kene tolno temedde ɗiɗi neɗɗo wonno e kaɗon laana kene tolno e ɓalli sappo e ɗiɗi tan mbawi yitede nawata morgue eɗin ɓalli sappo e ɗiɗi jiitaɗi hen jeeya wona e leydi ndi Sénégal jeeya kono andaka noon holtone leyɗele he toɓe jeeya siftin moon kan laana ko jolnoye mum ko kala koye leyɗele certuɗe hakkunde leydi Sénégal kame leydi Gambie e Guinée kame Mali ɗum noon kene fota wonde capantato neɗɗo taw ko wuurɓe ɓen mbawi faabede hen ko heddi ko kala temedere e ko fawi neɗɗo ha hande jiilawni jokki suwa taw yiitede kono ɗo saaha hewɓe jinnaɓe koko paayi no feewi ha tenti noon ɓen ɓe keɓani sukaɓe mumen guila e noddirɗi hay goɗɗum e ɓen tumnoɓe sukaɓe mumen koko ƴetti laana gam yiddiyade Espagne ka laana jooli ka toon to Mbour
ken wona temedere ko fawi neddo oɗo saha noon ko fate losko mawɗo no feewi woni udditama hen beele ande wonande kay ɓen heddiɓe ndiyam e ko nandi e oɗon sifa kala muɗuma toon to Saint Louis toon kadi ko laylay tola ɗanninoɓe yimɓe e suuɗayru woni ko yiita toon ene wondi kadi yimɓe yonɓe no fewi ne mbaɗa e galle gam heɓanade ƴettude laana fadde toon to Espagne biyeteɗo Mouhamed Mbaalo e goɗɗon wiye Cheikh Tidiane Ba ɓe ɗiɗo nanga hen taw kadi ko ɓeɗo hen goni ɗanninoɓe yimɓe e sifa suuɗayru jamma nogas e ɗiɗi ene jofi nogas e tati ndu lewru décembre taw kadi ko toon to Haary Allah hakkude Pikine cité Ñokho ko toon noon kene foto wonde 15 neɗɗo mbawi yiitede toon so tawi noon koto galle wonande Cheikh Tidiane Ba onne kadi ken tolno e 19 neɗɗo ɓen ɗanninteɓe suuɗayru mbawi tigui yiitede toon oɗo sa tottitama koreji mumen ko ɗum ko noon moteur kamilana tettama hen kamɓe ɓen ɗiɗo noon ɗanninoɓe yimɓe suuɗayru ɓe mbawi nanguede taw kadi ɓen moftaɓe toon ɓe kala ko hakkude jobɗo 80 ujunere e temedere nogas ujunere ɓen yinnoɓe ƴettude laaɗe oɗo dumuna gam yaɓande toon to Espagne to Kermassar wonande gendarmerie nationale ɓe pawi juuɗe mabɓe e sagataɓe tato ɓen tato noon nanguira ko fo biyeji banque ɗi ndewani lawol ken tolno e 5 millions taw koye koppareji franc CFA ene hen noon taw ko biyeji dollar kamɓene ɓe nanga ko toon to Kermassar ɗiɗo ɓe ko Sénégal naɓe goto onon ko Nigéria najo adi jagguede ɗum ko caggal nde rewido tuuma rewi e makko ha heddiɓe kala nanga wonande gendarme noon e rima population Sénégal tenti noon finoɓe toon to Kermassar nde gollodira e force de l'ordre beele kadi wawde jaggude waɓini hen ɓe e kala saaha oɗo saaha mo gonɗen jayɗeli kewɗi leydi Sénégal garti ko fati banggue wonande coalition Diomaye président jañɓe joɗorde mumen taw ko toon to VDN ha ganduɗa photo Diomaye manggo kay ɗakka ɗon oɗo saaha noon ko ceergal tigui laati hakkude Ousmane Sonko kamine wondi kadi Diomaye Diakhar Faye ɗum noon oɗo saaha ko hoole mabɓe gadoroɗo riwde goɗɗo beele ko Ousmane Sonko adoto wiide Diomaye yalti e Pastef ha laaɓi walla ala ko wonande ko président Bassirou Diomaye Faye adoto riwde wonande Ousmane Sonko oɗo saaha noon haala ne heewi hakkude yaddiɓe Diomaye kamɓe ɓen ardiɓe Pastef ɗum ko caggal oɗo saaha wonande hoorejo leydi ndi ƴetti pellital mum darnude landa coalition Diomaye ha dañi ñiɓirde muɗum taw ko ñiɓirde nde jiidani e wonande landa Pastef walla ala ko Pastef naɓe heɓe noon ene kollita ko wonde hen tan walla ala wonani hen woni ko foti laatade jeheten ko ton to Cilogne Salndu Jeeri to Cilogne Salndu Jeeri walla ne mbiyena Cilogne Salndu walla mbiyen Cilogne ngo ganduɗa ko wuuro timmongo ngo ganduɗa ko wuuro kadi darigo no fewi hanki o e hande kala ko ñalɗi pinal rendo woni ko jiɓɓina toon ɗi ñalɗi noon jowiti koye ganduɗa association Kisal mo Cilogne e Gardegol Abdoul Qadiri Mbow ɗum noon ɓe kolliti ko pinal rendo kono kadi yaadi koye kelme rap ɓe ganduɗa findinde yimɓe e neɗɗagu sifa gonagal neɗɗo e oɗo aduna hande mo gonɗen ɓe mbaɗi hen noon jeertinoji mawɗi no fewi kame pindinoji kewɗi no fewi gartaten ko toon to Ngaye Mékhé walla mbiyen toon to Kébémer Légal Médina ha hande kay ɓen jinnaɓe wonɓe toon goni tan koye bojji cam ɗin bojji noon ko suka mabɓe tato kay funtaɓe toon to leydi Ghana guila to Sénégal wonande Ghana kay visa ji Canada ne dokkire toon ɓen noon kaɓɓi koye men ha tiiɗi nayi ɗumen toon to Ghana gam yiiloyade visa ji faade toon to Canada ndeke ko visa ji uddede moftede leptede e ɓirede mumen haalisaji kewɗi no fewi nde ɓe gari tan téléphone ngaji mabɓe e passeport uji mabɓe kala tetta ha laaɓi koreji mabɓe noon namda goto e mabɓe kala nde yoɓata million ngaji 2 e temedere ujunere ɗum woni koɓe jooɓi guila ɓe jooɓi ha hande noon ɓe keɓani ko laaɓi e sukaɓe mabɓe ha hande sukaɓe goni koye juuɗe ɓen moftoɓeɓe ɓe erima noon état du Sénégal nde wawata walludeɓe taw koye dow oɗon sifa ha ɓiɓɓe mabɓe mbawa ɓiltade toon jeheten ko ton to Bel Air ene tawe woɗɗani Marissa police fawi juuɗe muɗum e sagataɓe ɗiɗo ɓen noon ko wiiɓe
taw kadi ɓe gujjata ko jamɗe raay taw kadi ko jamɗe raay kene tolno e sappo e tati raay taw ko jamdi woni ko ɓe gujji mbaɗe ko brouette tan woni brouette ha teddi no fewi jamdi kala ɓe jeeyi ɗum ujunaje jeetati taw kadi koye prix moins cher a fayi a ba ɓe ɗiɗo nanga hen garje denowo dépôt raay o noon onne kadi tuma muya famay dow mum ngam waddude mabɓe malde kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe police o saaha gonaɗo jeheten ko ha toon to Sobra Bogo ene tawe e nder région de Kédougou wonande brigade recharge mo Kédougou fawi juuɗe mum e commerce jeeyo biteɗo Has Diko noon duuɓi nogas e nayyi ɗo kañum ɗo wata ko laytola yeeyoɓe poɗɗe ɗe ndewani laawol ɗum noon kene fota wonde darmatolaji kewɗi kay woni ko tawa e makko jeeyi sababu o saha o nanngama waɗama garde à vue leskoji ene jokki taw kadi koye dow sifa makko jeheten ko ha toon to gartaten koye kalana jiwnoka toon to Nouadhibou dande maayo Mauritanie kan iwno ko toon to leydi Gambie ko waɗum ko noon goto kay ƴettuɗo jawdi mum guilay turpoji nayyi mum coggal nayyi muɗum yeeyi ha laaɓi dañi hen ken tolno e million ngaji tati koppareji franc CFA nden waɗɗannini sukaɓe makko tato e dow ɗe laaɗe paade toon to Espagne kan laana nde ari ha toon to maajeɗe Nouadhibou ko toon ka yuwi kono jomiraɗo faabi mamamo sukaɓe makko tato ɓe kala mayani hen kono kam o wasi nayyi makko o wasi haalisaji makko ɗum ko caggal nde o ƴetti sukaɓe makko joyo kala o ɗanniniɓe e laana goota ngam yidde faade toon to Espagne ɗum ko caggal nde o yeeyi nayyi makko ha laaɓi ken tolno e hitan ken tolno e duuɓi sappo omo yiile o yiitaka kanko yiita omo maayi teno woɗɗani galle mabɓe kanko noon koto Yombol o jeeya kanko o jeeya ko toon to Yombol o jeeya ko toon to Yombol Hotbon ono wiyete koma Samba Fall mo duuɓi capanɗe nayyi e jeegoma caggal mayde jinnaɓe makko ko nden o wiɗi o dogi o tawtoye fedde bay faaluji guel nden noon koreji makko so jeehi jiyatamo ala kalɗo ɓe jiilakimo guilay hôpitaux police gendarmerie e nokkuji kewɗi kala kono kalɗo ɓe gaari soɓe nanimo soɓe gaari ɓe jiyatamo kanko yiita alarba heccanki o kikiɗe toon to marché Boubès wonande kay are 27 marché Boubès jeewo kafe goto yimo omo leele leydi omo hawre ladiala woni tan o murte joomi ko caggal no nde koreji makko nodda gaari keptinti kanko woni ɗon jiilatanoɗo balɗe sappo yiita ko ene maayi ɗum ko caggal teskede balɗe seeɗa tan o heeɓi rafi o watti walde koye booli haw wasi hen fittandu makko taw kadi koye dow oɗon siffa ko fate mayde Binta Gueye o suka debbo baraɗo ñande aset jawtuɗo e noon taw kadi ko gorko makko bileɗo Papa Maktar Dioba suka mo ganduɗa connoɗo fetela ene renira magasin mum téléphone ngaji mum watti kay ko foddere wandu kural yalti naate hoore suka debbo maayi guel nden noon o holliti ko accident wo tinani guel nden noon ko nangganoɗo yumma koye bammakko nanggama ko noon kadi sehila makko rewɓe kala oɗo saaha noon ko fate piste kay wonande o tayani walla o tinani ɗum riwtama o saaha koye enquête aji luggi goɗɗi wona taw kadi koye dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngenni ndi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani hanki o fawi tuufere toon to leggal Riyad ɗum noon ko darnude central beeɗi nangue ɗi hinde solaire aji kewɗi no fewi ma wonoya hedde 120 mégawatt taw ganduɗa kayne wawa rokkude kuɓɓam mawɗam no fewi taw kadi ganduɗa ko koppareje kewɗe waɗa hen ngam wonande kay ɓeydude sembe kuɓɓam e nder leydi ndi leydi Mauritanie kala caggal mayde professeur uji tati jangguinoɓe taw koye médresa mo Singiti taw koye accident muso e lawol Akjouza kono ɗum ko noon jangde nde yowama toon to duɗal ngal Singiti ken tolno e balɗe tati ngam wonande sunanadeɓe e waɗande ɓe jenayse neldeɓe duwawa ngam wonande darde mabɓe ko fate sifa almamagal e jangguinde fannuji alquranil karim e jangguinde kadi fannuji kewɗi no fewi tene yaaɓe hen ɓe kala ko gandiji mawɗi no fewi to banggue gande ngal ɗon duɗal ngal Singiti kono ɗum ko noon fedde jangguinoɓe janggoɓe leydi ndi Mauritanie kala
neldi duwaw faade e ngal ɗon duɗal kala muɗɗum avocat ji Mohammed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie taweteɗo e kilni goto wona kattanɗo no feewi wonde avocat ji makko erima laamu leydi Mauritanie oɗo saaha de kiliyan mabɓe ne hato jini e safara ɓurɗo mo heɓato sabu mo tampi o wona karɗo cellal no feewi to elega gendarmerie national holliti fawi juuɗe muɗum taw kadi koye kar giwɗo banggue wonande ɓogge on ka walla mbiyen kar giwɗo diwan banggue mbañ walla ndini ɓogge taw kadi on karne hen ne suuɗa hen pomatuji kewɗi no feewi taw kadi ko contrefaçon ɗum noon oɗo saaha eɗen gandi jaagoɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie kame jaagoɗo gueɗe nder leydi ndi kame jatino laamu ko gummani haɓade kala ko fate gueɗe jeeyeteɗe ko fate safara woto addude ñabbuji ɓesguji leydi ndi on nanggaɗo hen noon waɗama garde à vue ɓoyata ma o totte sariya leydi ndi jagorɗo golle kame balle faade sukaɓe rewɓe worɓe ɗum ko caggal goto jakorde ken tolno e balɗe jawtuɗe laamu leydi Mauritanie ƴettino pellital ngal pellital noon ko hadde suka liggade woni waktuji ha tenti noon so jamma ari ɗum jogori fuɗɗade ko ñande 2 lewru janvier walla mbiyen 2 janvier 2026 fanduɗo en ɗo ken tolno e balɗe 15 opération mawɗo kay ma waɗe yogay nokkuji gam haɓade gollinde sukaɓe tugganma tan 21 heures walla ni 20 heures juulal gueƴe tan ha fayma 8 heures subaka suka tawetake yogay nokkuji ko wayno butikaji hay nokkuji goɗɗi kala ɗum koko haɗa oɗo saaha e nder leydi ndi leydi Mauritanie kala Iran Mauritanie ko mouvement darniɓe haqqe innama ade ɓe kolliti Biram Da Abeydi holliti heeɓi message sappanede mayde taw ko hello Facebook o saaha no wo jirtini laamu leydi Mauritanie tenti noon hoore jaagoɗo leydi ndi kame jagorɗo sariya leydi ndi kamine wonde hoorejo sursarɗeji leydi ndi kala ko fati oɗo hen sifa ko fati e sappanede mayde taw kadi koye dow oɗon sifa holliti wona gueɗe joɗɗe hay seeɗa taw koye dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pular e nder guendi ndi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e nder diwan mo Tombouctou ha fama toon to Kolondiba armée leydi Mali fama ɓe kolliti ɓe mbaɗi toon fiyande mawde no feewi taw kadi koye laanadi wawa kaddowa ɓe kolliti noon ɓe keeɓi fandare mabɓe no feewi taw kadi koye lawol buguni ha toon to Tombouctou kala ɓe kolliti nden fiyande nde ɓe mbaɗi nde ɓe bombi toon bomboje kewɗe no feewi kono kadi ɓe derguiti toon cuuɗorɗe kewɗe no feewi taw ko ɓen joguitiɓe armée ji ɓeɓe kaɓata ɓe kolliti nde fiyande waɗi hosi no feewi taw kadi ɓe keeɓi hen fandare mabɓe nde ɓe jinnode AES e nder ndeɗo hitande tenti noon ndu lewru waɗi tabal manggal no feewi hakkunde leyɗele tati woni leydi Burkina Faso Niger Mali ɗum koye jonde mabɓe joɗini nogas e ɗiɗi nogas e tati ndu lewru toon to Bamako lamorgo leydi Mali ganduɗa haaɓe gudditi toon boñ mawɗo no feewi taw ko banque AES ko ɗum ko kadi ɓe gudditi toon ASTV ko télé wiite noon denduɗo hakkunde leyɗele mabɓe ko waɗa ɗum ko kadi wakkitima sawru gorle wonande on général Assimi Goïta wakki ɗum taw kadi ko capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi Burkina Faso fodi ma ɓeydu darde kono kadi oɗo saaha fandare mabɓe tan ko wellidde leyɗele mabɓe e ɓen wonande kay waɗoɓe torlaji faade ɓesguji leydi ndi walliti ɗum woni darde adide kala hunde ko fati e nden kay kisala e nder leyɗele mabɓe kala hitande hande nogas e jeegoma lewru décembre waɗi hitande ceerno Ahmadou Hadi Talla ko yiyaka ɗum ko caggal nde wayano mawlidin nabi sallallah alih w sallam arta ko nden wo denkodiri e ɓen joguitiɓe armée ji taw kadi ko jennima ko nden ɓen nanguimo kono kadi caggal nde o gañino e koyngal o nanguida e woɓɓe wondunoɓe ɓen no mbawi ɗaccitede kanko noon wo dañi nawede hen ken tolno e balɗe 15 ko caggal mum noon wonande jennima holliri mayde makko hayso tawi woni laamu leydi ndi e koreji ɗi kala jaɓano gonɗinde walla ni gonɗinani ndeɗon mayde guila nde noon ha hande ken tolno hande hitande ala kalɗo kabaru makko heeɓa ko fati e oɗon fannu ɗum koye caggal nden fiyande caggal nde ɓe kolliti noon wonande jaltugol makko aduna taw kadi koye pelɓodiral bannogal hakkude mabɓe taw koye dow oɗon fannu kala to gawo nden kay kisal
taw ko mbiyata opération mix hakkunde wonande armée leydi ndi taw ko armée terre ne wonde garde nationale kame police kala mbaddi jungo e jungo ngam ɗeydude nden kay kisal e nder région de Gawo kala ɗum noon wonande oto moto welo jahowo koyngal kala koma namde eɗin fannuji kala ɗo iwi eɗo fayi eɗin fannuji kala muɗum sen giwi to leydi Mali paɗen ko tan to Guinée Conakry Aliou Ba gardiɗo landam modèle mo ganduɗa nangganoɗo hande waɗi hitande ko nanggano hedde kerol banggue Sierra Leone jeyno sababu noon ko wiide laamu ngu wo ñiŋi hoorejo leydi ndi gel nden noon o dari e yeeso sariya leydi ndi wo taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko ferme o yiyata nangue gel nden noon hay goto yiyanimo avocat ji makko erima kami sehilama kala ɗum ɗo de ko toñangue tan e hadde neɗɗo fodde mum e nder leydi ndi ɓe erima yo accite o yaha bolol makko luuma jarruba gasi ha laaɓi gila hanki e nder leydi ndi Guinée ɗum noon ñalawma hande o e janggo kala ko foftere ñande 27 ndu lewru woni alet paɗoɗo e no ko yaltude ɓesguji leydi ndi kala suɓoyade hoorejo leydi muɗum siftinde moon ko candidat ji 9 kono kadi candidat ji 3 ɓurɗi mawnude ɗi ɗin tawtoraka woni Cellou Dalein Diallo UFDG ene wondi kadi ene wonde Landa Alpha Condé tawa ganduɗa ko landa timtimola ene wonde Sidia Touré ɗi landaji noon mbawani tawtorede jeenayi ɓe kala ko hesɓe hen hay goto en meeɗani tawtorede ko fate ƴamgol lefol laamu kono teskama noon oɗo campagne ko fate ƴamde ɓiɓɓe leydi kala kanko général Mamadi Doumbouya yaltani ni galle laamorgo ngo walla ni wa yaltani galle makko ngam yaade kay tawtorede ni discours makko ni gueɗe haydara hen ala kalɗo haali hen haydara so wona hanki o holliti leydi ndi omo noddi ɓe kala ngam julde Issa Yankoɓe nde leydi ndi wonata e jaam e kisal e banggueji kala to Nigéria jango wannogo taw kadi ganduɗa ko ton to état de Borno to wuro wiyetego Maiduguri ganduɗa taw kadi koye nder juma goto juulal futuro juma ka noon e hewno yimɓe no fewi settima ɓen juulannoɓe e nder oɗona jama taw kadi ko kewɗo yimɓe ko nden noon kabɓuɗo paftol wari kadi warti hen ko on fettini ngol paftol o mayori hen o yoɓima pittali 8 ko ene tolno e 95 neɗɗo mbawi gañade hen oɗo saha gonaɗo police holliti ɗum ɗo henna ko golle kamikaze taw kadi ha hande noon ala kala waɗɓe ɗum revendiqué wona SWABA wona kadi Boko Haram anda ka taw noon holɗe cete kay waɗɓe nde fiyande sofde no fewi to Nigéria keddorɗen wonande Donald Trump guila galle danejo to États-Unis d'Amérique o holliti o waɗi fiyande wulde jaw faade Sokoto e nder état islamique taweteɓe nder leydi Nigéria siftinimo o gijinoma o holliti Issa Yankoɓe wareteɓe nder leydi Nigéria bifteteɓe hen o yonnani o yihin ha wi so tawi wonani laamu leydi ndi woni caggal muɗum alay saago ɓe nderguite kono kadi jagorɗo affaire étrangére mo leydi Nigéria holliti nde fiyande koye yamirore leydi Nigéria e ballodiral hakkude armée leydi Nigéria kame armée leydi Amérique ngam oɗo saaha fittude leydi mum haɓade wonande état islamique taweteɓe e nder leydi mabɓe Nigéria laana mabɓe ndiwowa jurinoka toon to Bowal Aɗidi Waje ngal Bobo Dioula Sow ka laana ka hinde militaire c'est à 130 kan e dow koyɗe jaam wonande Ghana ɗum ko caggal nde ka ɗaccita ka fayi toon to Accra laamugo leydi Ghana ka iwi toon ka fayi to Banjul laamugo leydi Gambie ka iwi toon ka fayi to Casablanca leydi Maroc ka iwi toon oɗo saaha ka yaɓani toon to Portugal ko toon ka fayi ako wondi kay e on sete koninkoɓe tawnoɓe e dow makka kala Niger holliti sa waɗi tan mi yofto ɗum ko caggal nde Donald Trump holliti Niger jeeyete koye leyɗele ɗe natta Amérique keɓata visa laamu leydi Niger holliti kañumne kala ɓiɗɗo Amérique najo natta leydi mum rokketake visa ɗum ko caggal wonande Donald Trump holliri wona leyɗele Afrique o saha woto ɗamina ni nadde Amérique natata so ɗaɓɓi visa keɓata e dow ɗin fannuji Centrafrique oɗo saaha orgal sumgoji gasata ko hande sanga minuit ngam heɓanade sumgoji 27 ñande alet paɗoɗo hen no e nder leydi ndi kala muɗɗum ene ɗofti ɗum noon sumgoji législative ɗi ganduɗa
wayri wadde guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati tuwedara ko hoorejo leydi ƴamtowo dawal tataɓal oɗo saaha ene jeeya e ɗin candidat ji jeegom goɗɗi gam ƴamoyde lefol laamu to Côte d'Ivoire parti PDCI RDA kalanda Tidjani Thiam ɓe ñiŋi no feewi kadi ɓe jonnani wande ɓe kolliti landa laamu ka nan tan jogui haalisaji ene fodana ɓesguji leydi ndi son gotani amen mamin coɗa mon motoji e haalisaji ɓe kolliti ɗum ko fraude ko guyka mawka no feewi ɗi sungoji tijjaɗi ñande asen nde ɓaawo janggo taw ko sungoji sarɗi yankoji e nder leydi ndi joolam jaɓeri jahatena ko ha ton joolam jaɓeri jaɓɓoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocc mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓuri men ɓurtentude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leyɗele dendude hono Amérique ene wayno toon administration Donald Trump ha hande tawi o woni koye ƴewde kay wiide wonde Amos Oda ko wiyete koye ɗin nokkuji noddirteɗe hono entrepôt e wawde kadi hono jaɓɓade toon ɓen yimɓe ɓe kadi ɓe ɓe gonani e taw kadi ko régulier wonde ɓe ngala kayitaji wonande kadi ɓen taw ko ɗanniyankoɓe toon e sifa kuftidinɗo ɗum ɗon wonde ɗum ɗon woni koye ƴewde fandarde no ko wawde kadi wiide wonde amo kay heñoro wadde ɗen golle wawde jaggude ɓen e wawde nawtude ɗumen cuuɗi mumen ko ɗum de woni kanko de oɗo Donald Trump ko woni hammo makko e oɗo saaha mo gonɗen hande ko toon to leyɗele kon dendude Amérique ene wona dey e oɗo taw ko ñalawma taw kono ko noyeɗo to banggue worgo Californie wawi kono dañde hendu mawɗo no feewi e ɗum noon ko wawi kadi yoɓade kono taw kadi ko pitali kono tari ɗum noon e mayno ɓe mbi wonde kadi ɗum ɗon de ma won kadi e yewrodir koy kadi ko ɓuuri taw ko lebbi kewɗi wonande kadi taw kadi ko ene ndu yaadu yeeso no feewi wawi hono yantinde noon gueɗe keɗe kewɗe no feewi wonande kadi so tawi wonde noɗo yarani so ene continue yaarude noon ma won ko bonnoyi e ɗum noon fakko way yeeso ɗum woni noon le bassin de Los Angeles kañum de e ville taw kadi ko koccere mo mbiyata hono Santa Monica e oɗo saaha de woni koye kañumne koye e caɗele gouverneur démocrate o noon Gavin Newsom wawi hono ɗo wiide noon oɗo saaha ɓe goni koye état taw kadi ko d'urgence ɗum no de ko ɗum woni ko kewno toon to leyɗele hono denduɗe kono Amérique ene wayno noon ɗo ko leydi hono Russie e ɗum noon kadi ko joguiɗo konngol toon to Kremlin woni Dimitri Peskov o wawi hono bayinde ñande alkamisa nogas joyyi lewru bawte ujunnaje ɗo nogas joyyi wonande Russie waɗi taw kadi ko ɗaɓɓande wonande toon to France ko fati noon e gueɗe wawde kadi wiide wonde ko on taw kadi ko on taw ko France najo baɗowo kadi tawde ko bittowo tawde ko Laurent tawde ko Vinacier tawde ko cokaɗo gila ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi toon to Russie ene wawi kadi wawde ñawede e ɗum noon ko waɗata ko gueɗe taw kadi ko ñukidade ɗum noon taw kadi ko galle makko noon on taw ko wittiyanke wi wonde ko ɗum noon ko ene wawi kadi ene ɗamini ma waw kadi wona libérede e nder ngoɗo taw kadi ko feero toon ene wayno de to Turquie ene wayno de Turquie kañumne e procureur Istanbul wawi hono wiide wonde yamirde wonde fodde temedere capanɗe tati e yimɓe jeeɗiɗo taw ko ɓen tumaɓe wona ɗen gueɗe taw ko ciɓirigal yo kadi mbawa hono jaggue hen temedere sappo e joyyi ɓe mbi wonde ko ma mbawa kadi taw kadi waɗe taw kadi ko garde à vue bonande e ñalawma taw ko hande o nogas joyyi lewru hono bawte ujunnaje ɗiɗi nogas e tumaɓe taw kadi jinno ko wadde attentat ko fatti kadi e ngoɗo feero wonande kay taw kadi ko feeto e nder ɗo lewru taw kadi ko mayirɗe ndeɗɗo kiitade nde gonɗen ɗum noon ko ɗum ɓe jinno wadde e ɗum noon Allah sago ɓe jaggue ɗum noon ko addi tawkono baɗal ngal ene wawa hono wadde Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tunguɗen haɓuruji men e joolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocc goto Oumar Sarr donc ngam weltare Ayawu TV ngam weltare Ayawu TV Alhassane Oumar Mbocc golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso alirde he ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr moon ndulumaji to karallagal to ko Saydou Abouba molu sayba gorgol ketki malaki jaam yo jamal hiranen so haaji jomiraɗo ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon guiɗe moon sehil moon haali Abouba mo luksayba gorgol